musibe tedube hedibe rendabe ngurdam yebo bene ayaw titonde tv en jetti geno gido wada bodo wala to rakka jare hada jare kanko ni waramane julene baji uraisi yankobe timoda na babe njol makka mo yimbe jinni ji tagra sababu mum non pagor den manoji jettode fewde nene baba njure den halifa bi dini halifa be ngi dawrugul ne tawno kala ne jida hore no bubri on hore wono non be nangi tigi Bandirabe so tawi odon jidi rewindade gede DJ du odon bawi yade to Facebook ma won tawton pass DJ du pass officiel tonto Facebook yoga e gede DJ du nan won taw natani gahene der YouTube kono non kadi so tawi odon jidi rewindade gede mako tonto Instagram baton ko DJ du tonto TikTok kadi ko DJ du woni ton ne tawno odon gandi dole libo ko ndiyam min dolam ko onon ne tawno bodi hewi wide wodo mi wot do on godani wodo mi yahata on ngala ne tawno ko onon goni yewtiti bam kadi ko onon mbawata sembinde mi jogo sembe ne tawno so tawi wonde parnorgal pulago ene jewe ene tawe mon ne hanirta niyanna hande non en garti e joljole do e der leydi men Senegal ha e tiagal leydi ne hanirta niyanna edeni njewto non hakkunde on mo ganda dawre ma ko kanyum woni Ahmed Aidara lomtido Aliou Sall hakkunde mabbe eden gandi wulino jaw kono non me en ngartu hen so Allahu lam do jabi kono kadi me en jewtu e on mo ganda dawre ma ko kanyum woni Waly balago sek ciagal haluluji di kiwi e ndrodo saha kala do natirda e der laylay rendo go njeta ko fami sek e fami yusundur na andit ni an ha haluluji kewdi njalti hen taw ko haluluji cewdi cebadi koynoji goynoji lengen ba rendo dum non ko dum woni actualité tugude tan gila ouverture estate Maabo lay wad ha do nyallal hande ga yimbe be nana kala hen gasani ne tawno hewbe mbadama impliqué e der ka don hala ne hanirta ni an kono non so tawi en gummi mo ton alay sago payen e appel layeno en ji ya aw rasul kanyum en ro don tuma wadiri fete wala wadiri celebrer o don appel ko bawdi e bubaji e kadi tigrigi defde nyamele ne handirten yanna ngam hollirde hore mum e wiide tigrigi kanyum fala ko yimbe be kalar ko fala ko ki be jahato ko ne tawno mo fala ko yimbe kalar fala ko yimbe jahato ko wata reussir dum non eden jidi andudo holi ko woni reussir mako mbele ko wonde influenceur e ndaro don tuma wade de suivre e der Facebook aji wala YouTube aji wala tigrigi tonto TikTok mbele ko dum woni wad reussir wala ala dum wona reussir ko succès men gartu hen ne handirta ni an kono non gadi alay sago en bawa jodade do ngumoden do tawen kalani e couple woni ben dido yidudirbe ben dido kewbe nandudo chomci ben dido kadi ko nalan ko be ne handirta ni an ben dido hande ko couple reference e der leydi men Senegal woni couple mo ganda dawre ma couple hakkunde e on mo ganda dawre ma biete do Mia gise wondude Abdou ena wayno couple mabbe hande e nyallal ngal natti ni wode hare wadi hakkunde mabbe e ndro ntuma holko sabi de don hare ma en gartu hen sallahu alaihi wasallam do jabi kono dum fo e wade non en bawa halde ha joni ngaynen taw en kalaadi ben be ngandan da hore ma ko bibbe leydi di dari be dadi be bi wande kany men ale sabo ma nya tonto Ukraine balloye ha joni balloya Ukraine habede de don hare ne handirta ni hen dum don kadi holko sabi dum mbele ko yidde e ndoro non tuma was mbele ko yidde tinede wala mbele ko yidde dannade wala mbele ko darade darnde tigrigi patriot was de jabde buram ndolago e ndoro non tuma tagi bedon yade dum don fof ma en gartu hen sallahu alaihi wasallam jabi kono non so tawi en ngarti e hakkunde on mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni Ahmed Aidara maire mo Guédiouaye hakkunde makko e Aliou Sall miñum président de la république Macky Sall ene wayno non ala gul wulti ne wonde Ahmed Aidara larbima Aliou Sall toon ha laaɓi ceer ene wayno non hande e ngal ɗo ñallal ngal gonɗen caggal haaloluji mabɓe caggal kadi tigrigui konnguli cewɗi ceɓaɗi koynoji goynoji gummiɗi e Ahmed Aidara won wiɓe ni wonde ko toje en ro dum tuma fewde e on mo ganda dawre ma ko kanyum woni Aliou Sall e
yaadi be mum Senegal fof metini hen ne tawno so tawi neddo mo wi wonde ko maire ville poddo ne geejo ay woni konguli fotani yeltude makko kanko foti tan ko jabande golle ne tawno won yaakare ne population geejo ay joge makko ne hanirta niyan dum non wona kanko tan jatti hono de don jattoje kono maire mo golfo sud biyetedo on mo gandar ma woni Hadija Diouf kanyum ne kadi jattima de don jattoje kambe didi fo non be kolliri wande alunsal kanyum e yibbe mum ngari tigrigi ha joni ko yidde bonnude ko be jahato ko wala ngari ko ha joni yidde herjinde ha joni nyamri mabbe gaga tigrigi ciagal ha joni e ha joni ne ganya dum non dum fo e wade non eden gandi haluruji di kewino ko dum wonno buzz e dar on saha kono non ciagal koyde jam e dar on tuma mardi o do bennudo ene wayno e yeso prefet mashallah be ndokondiri lengeje den de ganda horema woni de Aline Sall jogino totti dum on mo ganda horema kany woni Ahmed Aidara kono kadi ene wayno biro municipal go biro ene wayno biro municipal o jodima e der de don jonde no be jodi non hollitama wonde so tawi ko do bangue chukoyam ene wayno APR dañi ton sappo e go chukko kono non chukko gadano dewgo e on mo ganda dawarma ko kany woni monsieur le maire Ahmed Aidara woni be woni on mo be chalatono tigirigi woni chukko o woni Cheikh Sar dum non deuxième chukko o gadi ene wayno ko APR ko on mo ganda dawarma kany woni Aida Jawara ko kanyum tigirigi woni deuxième chukko kono hollitama troisième chukko o ko wallu Senegal mo PDS dum non e ben be gandanda horema ko kany woni gomso bop mo bugan geyga tadi dum non ce ki ala ko be ngoni 3e chukko e 4e chukko kono non kambe be kebi ko chukko goro wa yewi askan wi dum non ene wayno ko dum woni ko be dañina handir nyano kono non yimbe be kala kolliti wonde so tawi Ahmed Aidara ene yidi gollade meri mo geejju ay alay sago yaada e benno boko yakar sono so tawi o yaadane e benno boko yakar ko benno boko yakar buri mo ton conseilleji dum non wadde so tawi o jetti o fewji ko yidi wadde ton e ndron tuma so tawi biro ngo jodi mo voti so be gortanani mo dum wawa latade dum non dum wawatno latade ko kanko e hore makko o danya fartange wawde burde ton dibiteji di gandanda hore ma o danya fartange wawde burde ton conseilleji di gandanda hore ma so tawi wonde o addi huude o addi projet o mo yidi dum ton wadde ben bawo wotande mo o buro ton voaji dum wawa latade kono non so tawi don do gandanda hore ma o weldani e bonno boko yakar o yadani e mumen o jabani liggundirde e mumen dum non kala ko addi e moƴere fewde geejju ay ben baawi hirjinde dum non ene waawi bonnude manda makko o ne fotirno ha hande ben be gandanta hore ma wotannobe mo ngancamo ne handirne na dum non be kolliri wande so ƴewani intérêt makko o jiwgo intérêt geejju ay tan ale sago mo yaade e wa benno bokk yakar no waawa gollaade geejju ay no yidri gollaraade dum wala yakare de esgu geejju ay de joge makko dum waawa latade ne handirne na kono non kadi dum fo e waade non en keddoto hen ne tawno eden gandi est ce que Ahmed Aidara ene jogi potentiel omo jogi tigirigi kono wiye ha joni wawde huufde meri odon meri mo geejju ay ne tawno meri mo geejju ay hande jewama ko electoral mawdo woni don go departement mo geejju ay ko dum ko jogi dum non kadi hewbe ene merono geejju ay ne tawno ene gandi electoral gondo e der departement do geejju ay o so tawi leader politique hebi dum tan won ko jogi ne handirta ni yanna kono non hollitama ciagal ne Ahmed Aidara jodi fewdi joni fittobe geejju ay be gandanda hore ma ko meri fotano wawde yobde dumen ena wayno mbi lewru bendudo do hendo kany min jiyani salaire aji mumen kono non eden gandi so tawi Ahmed Aidara bazi tam koy magasin aji di gandanda hore ma gondi ton jaltinoji koppareje fewde e meri di wala bazi koy tikiraji juuti di ena gasa taw ko heewi ko gandanda hore ma de foti wawde wade de realiser o danyata fartange wawde dum realiser dum non ale sago ko mo jogo carnet d'adresse ale sago mo jogo carnet d'adresse de gandanda hore ma taw mo wawa hebde partenaire uji kanko Ahmed Aidara o heba koppareje o danya fartange wawde liggade e nder meri ndi ko gandanda hore ma ko buri ko Aline Sall ligino ko so tawi dum don wodani tan so tawi o sabbi ko e juuti he wala so tawi o sabbi ko e ha joni jom palasuji goddi don di ko jaltinto ko dum hay hunde wawa gollade don e nder meri e geejju ay ne tawno geejju ay ene sohli hopital uji patam lami geejju ay ene sohli sukabe be danya tigirige ha joni o dawi geejju ay ene sohli
aménagement ji baddi fayida gejjoy ene sohli infrastructure ji baddi fayida en rondouma dum non eden gandi wona tan tikkeji juuti di bayi dum wadde wayi wadde dum ko gandal wayi wadde dum tigrigi ko hajoni ko ciagatagal wayi wadde dum ko katantagal wayi wadde dum aussi ko juude faandu e jagondirde e jokondirde yewde intérêt gejjoy tigrigi ko dum tan woni ko wayi wadde dum dum non di hewbe kolliti wonde ameda e dara yo dacci duko ko dacci halaka ne tawno mo jogi mairie gejjoy dañi ko hali dañi tigrigi ko duggi dañi ko habi ina handirta niyam holitama non kanko alunsal tagal no jodino e japperende chaque mois omo danya ndampay 50 millions di gandanda hore mako dum woni ko wawi wadirde dum woni ko wawi yobirde yoga tigrigi e ben be gandanda hore ma woni liggotobe tigrigi a joni e der didon mairie dum non kanko alunsal o holliti wonde o daccirta non tan gejjoy dum tagi aussi o wadino créer mouvement on mo wonno créer onon ciadele kewde njalti hen ne tawno hollita mo wonde won yaltube mbi wonde koko porte mo plainte ne tawno o do dedon inde do subi ene wodi cubinodo dedon inde ha wadi créer mouvement mum dum non ko hala mako woni don kono non dum fo e wadino en yino président de la république Macky Sall wi wonde kala gondo e parti APR ala wa wadde mouvement won debbo goto jaltunodo wi wonde na wada mouvement ko kanko Aliou Sall wi dum wonde ala hen droit dum non haadi wonde president yalti wi non kanko e hore mako wonmo hanno dum dum non wadde so tawi ade wi neddo yo loto yara wada laabi ne hanirta ni en so tawi ko gonga tigrigo mo yidi wallude president de la république ha wawa nyibde ha wawa kadi kontinde golle de golotonode ala sago affaire de mouvement ji di fof o dacce dum e leydi ne hanirta ni en ne tawno kanko no ari e mairie de gejjoyende won jagge mawde de gandanda hore mako e APR gonno hollitama no ari de kanko bedon fo e écarte dum en ha labi tiar dum wadi non benne ji ha joni odon écarte mo écarte dum en o dum tagi jagondiri juude mballi won mo gandanda hore mako kanyum woni Ahmed Aidara ha wawi wonde maire dum non eden gandi sa woni e der nokku adidi hebde nokku o woni yimbe fotani dengaade dum en sa dengi mo dum en so dengi mamata natinat dum wodi ko woni don ko dum non eden gandi élection ngaji municipal dido jawtudi Sénégal koko rokki président de la République Macky Sall carton jaune dum enen fo eden gandi dum don kono non e infrastructure yi di président de la République fuddi wadde kadi e golle do fuddi gollade e kadi aussi coupe d'Afrique on ardi do hen yimbe gandi wonde ko wune statut ji bado badetedi inigré e gede godde de jida e dum don ha joni terro watti dobbe ha e ko nandi hen joni kadi hakkilaji di fof nana e makko kanko président de la République sénégalais ji kewdi en rodon dum so tawi jawama e der 90% en wayno 60% wala 65 wala 70% li fof ene wayno ha joni totti ko men président de la république ne handirta ni yanna dum non Aliou Sall wofati ko yarude jamjam te fama wonde aha Ahmed Aidara koko ganyimo e do fannu labdo tiar kono non Ahmed sen yidi wawde liggade gejjoy ala sago wawa liggondirde e yimbe ben be gandanda hore ma woni conseiller ji APR wonbe ton e der mairie he ne handirta ni yanna so tawi en ngummima don ale sago mbawoten yaade koy on mo gandanda hore ma woni centre du peuple woni waly balago sek waly balago sek non en yi en fof en ciedima de do balde fof hunde ene mure wala hunde ene hale jamma e nyalawma subaka e kikide hakkunde makko e fami Yusundur tugude tan e Yusundur ha fayi on bo ganduɗa ma kanyi woni jagandur non eden gandi ko kanyum jogino tout ce qui est sonorisation e der estate on mo ganduɗa ma woni estate Abdoulaye Wade dum non eden gandi Waly Sek avant programme o waɗi hen communication baɗɗo fayida ha waɗi hen clip kesso pul mo gandanɗa hore ma ene yima président de la république e réalisation ngaji mum ne handirta ni en clip o ko clip juɓɓuɗo o yaadi hen noon e nalankoɓe hewɓe taw ko gandanɗa hore ma ko jeune talent ji e nder oɗon tuma joni noon en ji e nder oɗon clip wonani hay balɗe ene wayno Yusundur kañum ne kadi aussi e ɓen ɓe gandanɗa hore ma ko kañum en goni tanoraji ɗi jalti mbaɗi clip mumen pattam lamijo kañumen e koyemumen mbaɗi morceau mumen pattam lamijo ngam kadi halde kañumen réalisation président de la république par rapport aussi e ko waɗi ko ɗum foof noon e waade noon
donc wali balago sek nalan ko be hewbe en wayno ngabbi nyana hen kono kanko wali o hebani fartange wawdo noddude won wiibe non wonno noddono pour yo ar au jour o wi kanko o jourata den o jaggiri hore mako tigirige a joni ko nalanke mawdo e der leydi ndi o jaggiri hore mako hande so tawi o ko mo fonda balabe o fondara balabe ko yusnduren baba malen dum non ko ma pen ngare e ngabude no fuddo ngabude kono non o ngabbita e ben be ganda dawara mako kanko buri dumen hande grad wala ko kanko buri dumen hande wonde nalanki jidaado wala wonde nalanki gandaado wala wonde nalanki tigirigi ha joni e kewde yimbe e der leydi ndi dum non alay sago sanga no foti jude de wonande woni no nodda dum non ko no foti jude de ko den woni no arata dum fof non e wade non kanko wali no yalti o yonti jude de o wadi e der sare 30 minutes en ronka tigirigi ha joni so makko yo ar kono on wiibe wonde dum ko sabotage ne tawno wonde so tawi ko erreur technique di wata 15 minutes kono ko foti na 30 minutes omo wodi ton o ronka wonde yo somo ko ar e ndoron tuma dum non wadde firti wonde ko won muhunya goddo gondo les kono non en ji tans tagal dum don o yalti o wi wonde kanko e hore makko no jodi omo jodde e staff makko e der bureau makko o wi wonde aha a tank ko yusu nduri en tota o do programme no yari ni dum non wali balago sekam wona monto dum don yobe jaggu dum don kono dum fo e wade non o wi hayne president de la republique jodi e on mo ganda ma kanyum woni elas ndjay hore mum wi president wonde ada andi o do programme ituda tottuda dum famille yusundur par rapport de bangen nalon ko do ada andi kam bi chance go wona jowo president wi ala dum be ciusa wadde dum don ne tawno dum do ko nalan ko be fof invita hen te kala nalan ke de jogi hen gedal te so ari yorok gedal mu ha timma dum non firti wonde ko betani ben be gandanda hore ma hande wonbe der milieu so biso e be ganduno wonde so tawi o do programme tottuno ko famille yusnduren wali sek ene wayi wazi jude ne handirti nian kono non dum fo e wade non famille yusnduro holliri wonde kanyum ala intention sala de zone de wali balago sek e ndoro dum programme ne tawno programme o kanyumen tottira ran ko sababu non ko golle men e haade ko gollal men dum woni ko badata e ndoro dum tuma dum non ne tottirirani ene mbira wonni ko non woni na badirta kanyumen jaarani hen sabotage jaarani hen haydara ne tawno jude wali sek e wazi jude wali sek hay huuda ala ko bonante yusundur ne tawno yusu ko hebanno ko hebi dum ha timmi dum non ko dum woni polemique goddo do hen rapport mo ganda dawarma kanyum woni khalifa rapeur ene wayno won khibar keso pul mo yaltini ko xibar mo ngandanda hore ma hande ko dum woni ko yewtete dum woni ko yimbe be jardata atay ne wonde on mo ngandanda hore ma ko kanyoni wali balago sek sikiala ko baddo dewgal les ngal hay goto tinani on mo ngandanda hore ma ko kanyum woni animatrice mo deux tv woni asusal ko on de o resi taw non ko dewgal les dum woni ko jolfu biara tak souf ko dum non woni ko halate o yitti kede o fawi hen jattore ne ngandanda hore ma ko jattore bonde dum non hollitama wonde ko dum woni ko khalifa rapeur wi kono non won wi be khalifa rapeur kanyum hala mum nyawnani holko tagi hala khalifa rapeur nyawnani ne tawno khalifa rapeur kanyum andane haldata te tay so tay ena hala aussi haldra ko bernde en ro dum tuma te hala mum regaki dum non neddo mo ganda dawarma hala mum regaki hulani alla en ro dum tuma so tawi yalti ena hala ko pay ka gabule mum en ro dum tuma won wi be non khalifa rapeur so tawi wonde en yidi halde nanane yo ya jiwo ya golle buri tan ko jodoro e der teleji ko ene fenta penale mum ene fena tawona non woni ko wori te kadi acca na de vie privée ji janani sabu dum ene way bonude hay dawgal janangal kono non eden gandi fulbe ne kewide nafiga halani gonga kono de bonna hakille ne hanirta niyanna sen ngummi maton alay sago yewen artude e actualité woni on mo ganda dawarma woni couple Maabo couple Maabo non holitama e ndaro do saha ene wayno dido yidirnobe dido yaltonnobe ene jidire dido be ngandan dawar ma hande ko reference en woni hakkune miya gise on ngandan dawar ma kanyoni abdu ene wayno hakkune mabbe gasi ha labi tiar kono non won wiibe wonde eden gandi miya gise kanyum ko commerçante sabu dum ene dilla e commerce ne handir ni kala mo nati der page mabbe Facebook ene heewi hollirde hen gede kewde de ngandan dawar ma taw ko gede jeewetede dum non ne miya ummi waynimo wi wonde ene yahani jeewya si
wi ko nden woni kanko no wi wonde miya yahata chotmaami chotumaami wadi hakunde mabbe kambe dido be ha kanko on mo ganda ma kany woni abdu o ummi o wadi ngasa ngas e miya o duñi dum o poñi dum aywa kadi o jetti kalis o don woni do werli kono non holitaama wonde miya wi wonde fodde chili joy wala chili nay de don gede ene kewa hakude mabbe kono non ene mofti halani yaltina dum hay nokko kono non ko be kollirta bol ko e ko be nguri ha joni der ko c'est diametralement opposé dum non ko be kollirta bol ko dum don yobe pam tan ko koy meccal mabbe sabu dum ko meccal mabbe ngal namdi dum kono non so tawi ko cadeele so tawi tigirigi ha joni ko fitina dum ko couple mabbe o buri wurdi dum de handirtini yana dum wadi non o munyi awnati wawde munje hande tigirigi cierigo wadi hakkunde mabbe ene wayno o miya faati tonto galle men kono non holitaamo wonde abdu jogima hen regre ne feewi ne feewi ne feewi nimsa koko laten dum e ndaro don saha sonno ko hanki wonanno hande e o waddatano e miya e ndaro dum tuma ne tawno mo andi miya ko debbo kadi danje mo debbo baado ne miya wana hunde wemde ne tawno miya ko debbo kono kadi ko debbo jiddo bawdo resede te ko muñowo ne handirta ni yana dum non won wiibe kadi wonde dum wana gonga ne tawno won clip goto mo be badi e wi mars odo dum non o don clip ko ononi mo be jidi yeyde alay sago non pour be bawo yeyde clip o alay sago mo be bada créer kono wi buzz yimbe be ne kala hen so tawi clip o yalti o wada it dum non clip o wawa yeyde dañe aussi wi yi ne handirtinena dum non so tawi won wiibe wonde sey ko dum woni ko me badir dum dum kam jarani wonde ko be gaddiya ko foti ne ciergal e be paw dum don ne tawno aussi 8 mars won ko debbo handi hen kono ko jida tigirgi ha joni e pigal kono non dum fo e wade non eden chabbi 8 mars ko jango so tawi Allah lamdo jabi so tawi clipo e yalti be badi dum demantir yimbe be ganda tigirgi ha joni ko buzz wonno kono non buzz won ko jarani ya awa non eden gandi ko actrice ya awa TikTokers ya awo ene ye ender laylay rande go ene ye ender laylay rendo go kala ya awo eden jida nomo e Sidi Job kono ya awo kadi ene yide tigirgi e Waly balogo sek dum non yoga e nalankobe ene jukundire e makko ngam inde do jogi kanko e hore makko ya awo non eden gandi e odo appel o borni ma hen chomci daneji o wadi server makko mo ganda warma ko kanyum e makiyaso nandi ne handirni yan kono non kadi o noddi yimbe makko o kanko o wadiri celebrer appel o ko tan beur sabu dum ko bubaji ene ndukka e ndaro don tuma e yimbe be ene ngama ene bada lebal bernde de ene fawi don wolitaama ande der leydi men Senegal moni kala ni yidi tinede ene yidi nanede kono non be badata ko be tinire e be nandire ko kone galleji diine di noddi ziyaruji wala ne galleji diine di noddi e ndaro don ko ene magaluji hay ko nandi en ji ko boyani ko janodo tuntu tuba ene nawi tigirgi ko foti na pan ha joni chudari ngam yidde hollirde hore mum yidde kadi tigirgi hollirde chudari mum e ndaro non tuma kono dum fo e wade non woni na buzz benni kono yaa awa ardi koy fannu goddo mo ganda hore ma wadde bubaji aywa noddude yimbe mum ene mbada tan beur aywa ene rokira tigirgi joni bernde ko dum woni ko wadir dum kono non ciagal dum o yalti pour yafnade kono non so tawi na don wada wata ko makiyaj wada grefas wada ko wada no ko ha para so wonti e ko chafno gol jiya jom fi melfeji mum jodo takko sara jinnaabe mum mo ene yafno dum non firti wonde ko kambe be gandi ne neddo wadata fere ha mojje e be gandi ne neddo wadata fere ha bona kono ya o e der hala mum no journaliste ji di tigirgi beedi mo micro e der odon programme o wi wonde kanko kala ko mo wado o wada tan o ndaka critique ne tawno so tawi o rewina critique o wata réussir kono eden jidi namdade sénégalais ji namdude mo kanko holko woni wadde réussir mbela wadi réussir do wondo sabu dum ko boyani ko o san fait même pas 2 mois won debbo goto tottimo pour yo wadan dum vidéo ji par rapport e produit ji mum ene yobimo 75000 o mo dogno dum mo de sikino neddo bad réussir 75000
neddo tigirigi tottimo dum ndonka waddu dum rembourser te wadna dum en video yi ni podda wawde wadrede dum ni dum non wonde ko ça veut dire que on so raw harbe ko keddudo dum non wona yaltude teleji wona hedede radioji wona tigirigi ajoni yaltude ayawoji tan ko dum woni wadde réussir dum non yimbe be be manki famde réussite et succès et buzz dum non kala kebbe buzz si ko wonde wari réussir dum rewata be teppel ha neddo nara do ganda ma farani nadde wala wata wadde ko farani wadde dum non yo be battu en hakilaji men feewi ne tawno neddo ko malat mako e ko manat mako so ari suba ko malat mako ngati ko manat mako ne tawno malu dusere ha lakara kono manore haadi ko aduna tigi yi udirten ko don do gandanda hore ma woni senegaleji daridi darnde wonde konun kobe yaade tonto ambassade ukraine yidde tigirigi ya joni yaade tonto harende woni to ene balla ben be gandanda hore ma kanyimen woni ukrainien ngam injustice gondo ton ko dum woni ko be jaggi hakkunde ukraine e ben be gandanda hore ma kanyimen woni russie dum non be jehi ngam dabbitoyde tigirigi visage ne handirta niyam kono non kadi dum fo e wado non est-ce que na gacce wonanta Senegal nabe wiide wonde aha be do kanyimen nana ngone injustice guerre nan ton wadi en ron tuma jomen dacce hajuju men e hamuju men biya wonde ko ndaroto en jaha en biya no balloya cigirigi ben be gandan dawar mako kanyimen woni wonbe ton to Ukraine kono dum fo e wade non so tawi wonde ko injustice san nabe ron injustice ko der Afrique buri hewde kono injustice ko nana en der leydi men Senegal dum non hadema defde njeya a defat nyama taw ha par ne wono eden gandi sak maro mo ala e batte wawa darade dum wadi non tigirigi redu ko ma wado hunde de joom wawa darnodo koyde do gonden do eden choxli wallede eden choxli daranede eden choxli tigirigi sembinanede kono non wona yidde bannare wona yidde jewde visa tagare neddo yadata ambassade yo wonde minen komi yahobe pour min gono konun kebe e min balla ben be ganda dawore mako kanyi min goni wobbe ton ne tawno hande ben so tawi wonde yabanta ko ballal Amerik nan don, Frans nan don, leydele goddi di jide won de don. Kono non so tawi ko ben mbaawi wadde hen kono wiya mandu, kambe ne be poto wadde mandu. So tawi non ko golle yobe esoyo, wadde tajanka bilanka, be mbaawa gollade do e nder leydi ndi, wasata Allah wonde mojjo. Be mbaɗa hen réussir so tawi non wonde ko ɗum nawiɓe injustice ɗum yoɓe gadoro ɗum ɗo hen e nder leydi men Sénégal haade maɓɓe jaɓande banggue goɗɗo ɗum noon bandiraɓe musibɓe tedduɓe heeɗiɓe ko ɗum woni ko aranno en ɗo hen e kabaruji ɗum noon eɗen mbiya tan ha gongol kongol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbaɗiri e bawɗo no wasata ɗum bongol nde tawno haalde ha jofno koye jaɓanede jeeya ko guino mon sér mon Amadou Koumé arnoɗo haaltidde moon gonwole e golwole nde tawno ko noon windere nde sifori kono oron jejjite le 7 mai so Allah ko lamɗo jaaɓi ruttude teddugal dijedu ton to 6S taw non ko guepar marketing événementiel ebbi oɗon programme jogorɗo wonde nalanke jogorɗo hufde oɗon programme o ko authentique bandi diplômé gorko mo Mauritanie mango kono kadi gorko mo Sénégal mango ne tawno eɗen gandi maayo wona kerol ko non fulɓe ke wiide mi hannirta ni yanna ɗum noon so tawi ko tara hen oɗon jarloɗo jaafo tawi ko yiɓɓe hen ganndon ko gueno goto mo scénario wodani baɗo ne wela ene welda ene welira te watta so wona ɓuural tigui guila mon sér mon Dj Dou